Eyyi bandiraɓe, mi salmini on gongol miyam Amadou Boubou Diallo, mi salmini mi jurimama. Mi heeɓi guila ñanden namniɗa to banggue aviation en wonde namdi maɗi gon ɗiɗi walla tati. Eyyi mi adda hen tan min ko gandumi hen ko heddi ko mataw joom gandal en wonɓe ɗo ɓe ma mbaw jokkitande en. A namnima wonde mbiɗa piloɗen wonɓe lesɓe wonɓe leydi ɓe ko releyji jogui communication mumen e wonɓe dowɓe hakkunde mumen avion ngaji goɗɗi holko jogui communication mumen. Ɗum woni namdal ma gardano. Eyyi pour yidde widema tan communication gonɗo lees o, on woni communication gonɗo dow. Avion woni hen ko système wiyete ko ACARS, aircraft communication addressing and reporting system, ko système de communication mo ganduɗa kañum jogui norme ji ganduɗa kañum jogui hakkunde laana e station goɗɗo goɗɗo leydi. Kañum woni ko wiyata relais ko. So station oɗon heeɓi nde fuɗɗa nawde ɗum to laana ka faari ɗum ene wonno téléphone uji mbatten ɗi holto rewata nde fuɗɗa umade toon fayito ɗum ko relais. Mbiɗa yiiɗi ƴettude hunde kono entretenir wona kam kaari noon tan ɗeɓata fa ɗum koppuɗo merta. E on système communication ko no ganndirɗen nden way ko waɗi ko VHF e UHF, very high frequency, taw ko fréquence mawɗo mawɗo towɗo ɗo ɗum feewi e high frequency, fréquence towɗo tan. Ko ɗum woni supportuji base ɗi gila nden, mais après joni so tawi woni koye zone maritime mo ganduɗa joni satellite uji satcom watti ƴettude communication ɗin e kañum nene rewnano par satellite e nawson. Donc laaɗe ɗe waɗi hen koko wiyete routeur uji, routeur ɗin ƴettata communication mbaɗɗa e laana o waɗa ɗum transmettre message o nawa ɗum leste station biyeteɗo relais oɗo. Station o ƴetta communication mo gadduɗoɗon o omo andi to fayi kanko waɗa distribué to jiɗɗa mo jiɗɗa haaldudo kanko nawanta ɗum konngol ma ngol o yettinoya ɗum on nene. So yiɗi jaabade koye makko rewata kanko arta e ma. Ɗum woni kanko jogui système émetteur récepteur, kanko waɗa recevoir e ma waɗa émettre e oya wonde koko an ƴetti par nawɗa e makko. Après o saggiti ɗum ɗon o ƴetti o faari ɗum oto banggue vice versa. Donc destination final o ko on station nawata ɗum to jiɗɗa nawa ɗum to. Ene wona noon hakkunde compagnie hoore mum jeeyɗo laanaka e laanaka. So tawi laanaka ne waɗi paan gonɗo hen walla ko way noon ingénieur uji gonɗe leydi ene mbawi hebde information gummiɗo e laana he are oɗon station are mumen ene gandi laana amen kaaɗo ene jogui probléme nanggam walla huile o niveau mum waɗi nanggam walla ɗo eɓe mbawi wadde surveiller laana noon taw ne yarano. Ala ko haal noon contrôleur ARN ɓe wonɓe ga kañumen contrôleur kañumen ko kisal laanaka holto fayi holto yahata holkoɓe jaɓiri ɗum ko tawne waɗi ɗum ne tawne hen koppuɗo merta. Eyyi joni ni eɓe ligo seeɗa e yidde wadde amélioré enregistrement boîte noire avion ko wonde so waɗi accident holko haala hen holko audio ji ɗi e conversation ji ɗi. Kono probléme o conversation ji gonɗi e hakkunde yimɓe ɗiɗo haaldoɓeɓe piloɗen haaldoɓeɓe eko kewta e nder avion ko ɗum ɗon ɓe cuwa nawɗum e on communication. Par ce que yimɓe ɗiɗo dognoɓeɓe kamɓe haala mabɓe hakkunde mabɓe ko interphone way ko gara damargal neɗɗo cona wima holi o oɗon kaala ɗum ko interphone tan. Ɗiɗo e dognoɓeɓe ko interphone tan wawi waɗ ɗum enregistré tan ko boite noir gonɗo e nder laanaka on wawi yaltande kaɗon haala ɓe cuwa nannu oɗon système ko ɗum waɗi gasanto hen ɓe goni ene gasa ɓe meeɗa yaltanide ɗum. Ko ɗum ala ko message hakkunde laaɗe diwoje e contrôleur ene ko way noon waɗi ko par ordre importance message laana gonka e probléme. So tawi vraiment ko caɗele wondi ko waɗi accident ko ɗumini addoto wiide ko mayday so nden yoni contrôleur o haaldata hay goto kaɗo laana goto o haaldata par ce que kaɗo o woni koye caɗele mayday. So tawi ko gonduɗo urgence wiyata ko pan nde fuɗɗa haalde on woni deuxième urgence. Troisième mo ɗo haaldata ko message de contrôle de circulation aérienne. Bon mi ummima Casablanca mboɗo fayi naggam ko ɗum ko message de contrôle tan. Walla quatrième woni message information de vol holto jaren ko nokku kaari noddi tan ɗo e minute ɗo e minute taji sappo walla keɗe mbaɗen koppuɗo.
ene wodi kat kongudi de joom men batte utiliser dum koy aeronautique tan wodi bon sey joom halde laade kewde so gayni halde lan goto ya break woni mi natti halde ma ko kalam ko joni wala an wodi concerne ko lan gotka wala gere badde non bon donc c'est des bandes de fréquences di ganda ko aviation tan jogi dum une bande de fréquences uji sa yidi hande radio ali wadne de fréquence radio odon bande de fréquence be memata dum parce que dum jeyi dum tan ko aviation ko 30 à 300 MHz tan ko VHF mais ko 108 à 137 o wada utiliser pour radiophonie bande aéronautique gondo 108 à 117 o on o wadira ko pour les systèmes de navigation on y VHF UHF on y no ta kadi ILS mo kalmi do nyande no no landani juro wala VOR visual omnirange gede bad non ko koy di don on bon so sey non ko 118 à 137 ko courte moyen distance courte distance e ko wad non hakune station est libre bon elle va être compliqué trop parce que jangou dum be tan baye addu dum kalani himbe parce que minen kam ko utilisation fami jogi hen ko na dum ko espace maji maji ko 833 833 dum ko espace ma hakuni fréquence uji di don pour wasa wadde bruit et fréquence uji hen saaji ngona leedi addu jogi radio on way jagudi fréquence ngona addu nana avu ngaji de kala mais bon dum ko système de ko joomre parce que normal di foran yantunde ko ne hen saaji nana fréquence uji taw avu ngaji de kala mais foran yantunde dum tan gandume ko kala do joni ko mi ko podo mer e ko na dum ko anamima namnal to faade di gilet di sauvetage gilet di honde neddo uddita dum holko di nafas e gilet di stay lanani di wor ko son mo ganda ene tacca maaje gilet o nafata ko lanaka dañi cadde stay lanaka ronki juraade do leedi jorndi juroto ko do ndiyam so tay a wawa ndiyam wala haysa do way ndiyam ka jogodo tampudo don ko mayo hadi himbe arde pour wawde faabaade mo tawto ko ooyi a wawi yinaade dum don fof e din gilet en nafa pour wawde so tay joom meme ndiyam a hewata effort uji madda pour wawde tumbudo do parce que gilet o hormon way tumbi ndemo do ta tampani way e key façon ngaji non e mbadi régler e mbadi fof gilet on a gilet mer tan wadi gilet ganda no mbada ni fewna ha fey hay sifle chiflo stay so ni mi yimbe ndiyani mo ado ay souffle dum la ndima e wadi lampe ganda so tay neddo memi ndiyam lampe ka so ndiyam memi dum tan ka hubbat wadi ko wete fluorescent kanyum yar delnya jam ko waaw dum waaw yede ko yayi en wadi system ganda gilet o sta memi ndiyam stay o udisima wintima an au moins fofanduma xam wasa hipade so yi a wondane hakile ma ne be mata ndiyam ni e gede bandon gede kewde en e din gilet wona gilet mer tan e mi arte namnal ma ko mande o gilet udditte so tay lana dañi cadele on biyamu en jettu masque oxygen yon bade kine mon lana nani jippone fay les wala gede bandon on biyama paden ko ndiyam jaltini gilet mum gilet o sa urnim dum a udditamu done der lan he parce que o djoufat udditamu ko sa yalti lanaka hare ma memu ndiyam den gudditamu en wodi do porta tan e ko no wede kadi ko cartouche baddo pression cartouche so fusi tan kanko o yaltina de pression kew djoufat kanko djoufna de gilet o dum ala so tay timmani wala gilet ma ustima en djogi do ganda ko no wete kadi koy hunu ko watte nani de petra dum hunu ko ma mais dum non ada yawa tampude nani wete ko ambu de gonflage buccal en wodi en der dum do he so tay a holaki affaire o dufani han fe ada jufni dum hunu ko ada wut kono dum non ada ndiko fo jom taw no wonde hakkilum wala taw no wonde kadi sembe seda ko dum wadi bon gilet udditaki der lana uddite ko so ya yalti sa yalti na mbada actionner en woni do podda ta sa fodo non o cartouche o fusat der o dufna dum do dum ha duf hankadi so wadi mu der
su tay lan ka mi min ndiyam ndiyam fuddi ma nadde an ka baddo julé julé ho wala gonflé a hay ki yaltude parce que ndiyam dam nawete der a yaltata donc ko ma njaltande pour da hubude julé on nafa no fi nafa vraiment nafa ay dum dañ jogno ko wada halay on bangi kam bangi julé ji e namna tarbal ngal namni affaire lanan dogo way ndiyam hydravion hol ko staw du ngoni koy batoji wala bondi bi wasde fam don set bon hydravion kam ko avion ganda sone diwa dogata koy ndiyam ha heba vitesse mum diwa sone juroni juroto koy do ndiyam bon ene wadi hydravion ganda pawi koy do ko wite kok ko espèce hippo de monde ni won les kañum fawto do ndiyam ene wadi ganda jogi ko wite flotteur dum non kadi hada dum tumbude der ndiyam fay der kañum wona dum tumbude do wona do bon mi hewani hen gandal non en wodi badade do laade de bon ada wo wiide kongol catapulte donc ngon ngay batoji ko gri so di memi ndiyam ko gri fodat nan lane lana so di diwo non ko catapulto kañum duñu dum taw ko catapulte mo ganda vapeur duñu dum so yi ha memi ndiyam dafa après don dañata vitesse mu dum ni après waaw djibuti non mi salmini on mi juri mon bon ko heddi ko non bodan di andum be kadi so ngari ma jokit parce que gandalam yaran ton mi anda dum no fi ni wodi tan hettu be dum don ma jafado non so tay gandi wadi pergit jafado no fi fi o kam ma jaw mi salmini on mi juri mon on jarama jam hire mon gongol bandirabe o kam ma jaw cerno Mamadou Aliou Ba mi salmini mi juri mama namnal ma ne wadi fayit no fi ay ko kala do ko wonde hol wiabe nati e train atterrissage avion ni hen voyage ha jetti taw mayani dum ko gonga ni wodi kono chance jom hewani tuggi 1947 ha 2012 yimbe capande jenaye jeegom badi dum 96 personnes wuri hen ko nogas tato 73 personnes caban jidde tato be may ko adi fof hol ko woni voluji badi non avion ya ha tolno 9 km to windi 9 km 9 km to windi température ton ko moins 60 degrés glace ko 0 degré 0 degré glace ou ndiam fudo wontu de glace moins 60 non gumuda non paya moins ha 60 moins 60 professeur Elage Ba so arima o halon hol ko woni hypothermie so den yoni ko hypothermie jogori hebde joom hypothermie non way fade arrêt cardiaque direct parce que bandu joom hankadi température mum usuta ha hankadi fakita oxygène ala ton parce que oxygène usuta han fini oxygène sous simule à de perte de connaissance jom nata andoutou woni ha en way mayde hen so tay train on oudiso do nasdo so tay oudiso on way tebitade o yama on way mayde donc risque goddi hen ni kewni fe et puis train on sene nata en way bitudemo o mayaton gotul taw dum nat dum don fof ni wud donc ko halte hen ko dum kam ko un coup sur 5 jom wourata ay ni wodi non wiabe dadi hen bon hay dum ne maaje wadi verifier est ce que ni wodi wala wodani non mi salmini juri jaram e Diallo Oumar Aliou mi salmini mi juri mam o Ahmed Diaw namdal ma ne wadi fayda lana kala do yetti eni juro wala eni diwa wala holdo way wonde fof eni jogi ko wete aéroport de dégagement woni firti wonde so dañi cadel taw koy lawol woni o so wayeto so dañi cadel hol aéroport burdo badade ganda o mo telofon te aéroport jogi ko condition so tay so juri mo ton ko hebi mo ko en safro don wala safrota ko don wala ko neddo mo sellani woni lane he wala ko cadele be dañi wala gede badde non wala ko essence mako gasi ko ton ye essence wala ton ye essence wala gede badde non condition yake mais aéroport dégagement ne wodi kala ne avion fandi aéroport ko wayno paado Dakar ko Banjul heewi wonde wala Ziguinchor wala Gede Badi non wala ça dépend laade den puti so tay ni baye jurade on nokku wala mbawa
soy la no bako jurat cap screening no cap screening no bako jurat banjul juro banjul duma la ya don ha nokshot ha bamako wala ger ban non mais wana ruto france to uminoso wada kadi dum do wala ni hay essence fo wada faton essence makko mo jogi ko reserve wiete reserve o ko wawde mo yettade do faydo e ko ittata mo do faydo faramo aéroport dégagement mo jettuno on ko calculer e carburant makko mo jogi o so jurima e sago e réserve mo ko heddi ko ganda sino ronkuno jorade to faydo dum so ala hen joni en wodi inspecteur wonbe les mbadat contrôler so tayi kanko hedraka hay batte do juri do en baye licence makko hebte wala wadi amande donc lana fof kala do yetti en jogi ko wete aéroport de dégagement te essence mum nanay mak alay sago ko calculer ha gasi misal mi niu jurmama e dedo balde benude cerno tidiane diallo a namnima holko woni serndi état d'urgence état de siège et couvre-feu namnal gal no wadi fayit dido kongudi fuf e di goddondirani e di badondiri kono e di cierti kadi to bange ko di pirtata alandi seeda mo ganduma en ton kalam parce que ne wodi yarube on bange normalement ene dingiral hen gasa taw yimbe ganda jangi ko dum don baye ad naata hen ha goddo ya bundu mundi ene ne ko seeda meftaten hen ko ganduden ko parce que wona gandal men yari hen wona hay batte adandi leydi so tawi haydara ke wani leydel de fof ko leydi gonde wete ko état de droit ko gouvernement ji yimbe laamaɓe ɓe e laamiɓe ɓe fof mbaɗi woni ko soumettre à des règles de droit goto foof jogui droit ji mum aɗa jogui droit yaade ɗo belɗa darade ɗo belɗa wadde ko belɗa e dow a gañata hay goto a bonnanta hay goto a bonnanta leydi a bonnanta hay yata ko kene ganduɗa ne bonna ko état de droit ko wona ɗum ko noon état d'urgence ko mesure mo ganduɗa ko gouvernement ƴettata ɗum so tawi ene waɗi ko ganduɗa ko holɓini ko jogori arde ene ara leydi he walla ko ganduɗa kan jogori jibde leydi foof wiye leydi ndi waɗama état d'urgence noon firti oɗo état de droit mo kalanɗen nane droit ji yimɓe joguinoɗi woode e droit ji he ko itta les libertés fondamentales aɗa jogui droit haalde ñamde yaade to beleɗa wadde ko beleɗa yaltude heure mo beleɗa foof ala ko ɗin droit ji puɗɗote wadde ko wiyete restriction waɗa restreindre koyne liberté de circuler liberté de presse liberté de manifestation ko on saaha a liberté ji ɗiɗo foof ene mbawi ustede e nder oɗo état d'urgence mbiyaɗo a faami wonde état d'urgence outil liberté ji ma an ɓeydi pouvoir laamu kono état de siège ene serte ɗum état de siège liberté ji ma ɗi giwaɗi kono woni ko liberté ji laamu ngo kañum iwi kañum tottate ko armé ko armé remplacé police remplacé justice remplacé foof hayso ñawora sene waɗe ko armé ñawata kane kadi wawi waɗede ko armé jogori wadde armé jogui foof kono an liberté ji joguiɗa ɗe aɗa joguiɗi ha joni an to banggue ma aɗa wawi yaltude awawi yaade aɗa waɗi kono laamu ngu kañum perte liberté ji mum an a pertan liberté ji ma eyyi mi kuppuɗo merta eyyi état de siège ko régime exceptionnel mo ganduɗa ko temporaire o juutata ha trop ordre public e ko wawi won foof transfert compétence pouvoir uji foof police et tout exercé autorité civile e ɗum ɗo oko tota autorité militaire transfert wona transfert absolu automatique parce que so autorité militaire andi hankadi situation artisan tottitat foof donc état de siège oɗon ala influence e régime liberté ji public enen ko jaatan nder men eɗen jaadiri eɗen mbaɗa yangeji men eɗen mbaɗa ɗum ɗoji men en hatta en wadda hay batte ko laamu ngu kañum perti pouvoir mum ko totti ɗum armé ene waɗi état goɗɗo noon biyeteɗo état de guerre ko situation déclaration de guerre leydi faade leydi gondi bon
so tawi ɗum waɗi état déclaration de guerre ko assemblée nationale jotto waɗi ɗum décidé et président de la république kañum waɗa informé population état d'urgence état de siège waɗa décrété ko par conseil des ministres so tawi ne ɓeyde noon so tawi ɓuuri 10 jours ko assemblée nationale jotto joni noon ɗum ɗiɗon ko kalten ko fof ene wawi yaadude ko wiyete ko couvre feu couvre feu wona he batte sowona interdiction autoritaire mo ganduɗa laamu wi mi yamiri wonde oto hay goto bouge oto hay goto wanni hakkude nokku waktu kaare e waktu kaare ene wonde ko nu leydi wuro kaare e wuro kaare ñami yamirmi ɗum noon yo wat couvre feu hay préfet gonɗo e département ma ne wawi wadde couvre feu so wawi wiide mboɗo yiiɗi hakkude naggam e naggam ɗo waɗe contrôlé oto hay goto rewɗo ɗum c' est normal ɗum couvre feu jiida e ko kalɗen ɗo ko kalɗen ko ko état ji situation hakkude laamu laamu ko foti wadde mais couvre feu ko situation mo ganduɗa so tawi tiisi tiisi ene wee oto hay goto yalto tidiani a namdi mo mbiɗa an a meeɗa yiide ɗo état d' urgence waɗi Sénégal waɗino état d' urgence mataw ka suko tan ko ɗum wan 88 février 88 élection ji waɗino état d' urgence waɗino état d' urgence ha mai 88 élection ji bannuɗo ɗo Sénégal ɗi waɗino ne wiyete kadi grève 68 gueɗe mbaɗi noon fof waɗino e 25 avril couvre feu affaire Mauritanie haare Sénégal Mauritanie le 25 avril 1989 couvre feu waɗino yimɓe kala yaltude tu vois donc état de siège noon kam waɗani Sénégal état de siège waɗi ko France e guerre mondiale première deuxième guerre mondiale deuxième guerre mondiale gonnoɗo lamɗo France o ko Albert Lebrun 39 à 40 le 10 juillet 1940 Albert Lebrun natti wawde ɓe totti maréchal Pétain kañum hankkadi woni maréchal Pétain ko militaire kañum laami hankkadi kono ko chef de l' état kono wona président de la république ɗum waɗi leydi France finalement o yeehi o waɗi collaboré Allemagne e Hitler en ko après o waɗa condamné à mort caggal ɗum par ce que o waɗi collaboré o ɓeɓe kaɓata ɓe bon ko noon tan ɗum wayi ko heddi ko noon bon mbaɗa anndi annduɓe kadi so gari ma gaddana hen ko ɓuuri yajde ko yinnode addude ɓeydol tan mbaɗa anndi namdo ngal jaabama ko yidde wadde différence e ɗe ɗo konnguɗi fof konngol fof holko yaata holko firti eyyi ko gandalam noon waɗɗani hen ko seeɗa meftanmi hen tan ko heddi ko annduɓe kadi so gari ma ɓeydo hen mi salmi noon mi juurimoon mi ñaagi moon yaafoy kadi bandiraɓe yo allah suuren dandeen e ko boneji ko yahata ɗo ko yo allah suuren dandeen on calminama on juurama